Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe, on calminama, on juurama, on jettama. Kala ko wawata heɗade Mandat TV e ko wawi ƴewde Mandat TV subaka Allah mbeɗo foof wonde subakaji mun, betayeji mun e ñalomaji mun wattude e jemmaji mbaɗe feere. Mandat TV kala mbawɗo heɓde haaju, woni dennabo, woni peera, woni ko haaju moƴƴo, wat feere jiida e Mandat TV. Mandat TV han partout e Afrique ha Europe, Asie alaɓe woni ƴewata ɗum. Nden noon han hoto Mandat TV wonko tawete ɗo woni Sare Samata nden. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko gorko pullo mbiyeteɗo Ibrahima ɓi makko wonko addi debbo ko nden weltare wonko rendindini ɗo alsilaɓe ɓiɓɓe julɓe. Eyyi Aliou Sana Seydi e délégation muɗum, Aliou Sana Seydi e miñiraɓe mun e ɓiɓɓe mun e almuɓe mun. Nden noon kala ko ari e weltare he salminama, juurama, weltanama, ñagama duwaw du'anama. Eyyi min Djaly Moussa Bambaɗo mboɗo wandi ɗo e Hammadou Djaly Ba, gorko bawɗo guitarude, mbawɗo guitare, mbawɗo guitare oɗo jamanu. Si o memi tan a weltoto. Si wona ɗum ko gorko pullo on woni Demba Bambaɗo, belɗo segene e batte hoddu, on woni Demba Bambaɗo. Ombo wondi e tokora makko on woni Kali Demba e jeyaɗo to e Sénégal heede Kungel. Si welima mbiya Kali Demba Djibel tan biram Kumba Djiwo. Eyyi si wona ɗum mbaɗo wondi e nena am on woni Habibatu Seydi, ɓoyɗo yimdude Kadia Balde, on wonduno e Djaly Sana Seydi. Eyyi ɓoyɗo yimande ɓiɓɓe fulɓe, ɓoyɗo yimande leñol ngol, ɓoyɓe weltinde ɓiɓɓe fuladu ɗo ɗo ha leyɗe tubaɓe waɗe. Nden noon en beltanima Mandat TV. Ɓeni dari darde tinde e leñol he, ɓeni dari darde tinde e Afrika, ɓeni dari darde tinde nde gandiranda e nder pulagu he. Ɗum noon eɗen ñagano Mandat TV, yo Allah ɓoy noon e yeeso amen, tawata eɗen celli, eɗen cellira. Allah danda on ko wiyete ñaw guite, Allah danda on ko wiyete ñaw juuɗe, Allah danda on ko wiyete ñaw koyɗe. Mandat TV hakkunde mon e suudu Djaly Sana Seydi e albarka. Min jii darde nde dari ɗon nde. Eyyi saabu ɓeni darani to ŋeñɓe, ɓeni darani sérenɓe, ɓeni darani sirifaɓe, ɓeni darani waliyaɓe Allah, ɓeni darani aynaɓe, ɓeni darani ɗanniɓe. Nden noon yo Allah wallu on. Ayyo si ɗum ɓenni noon, si en gari e haala Djaly Sana Seydi, ma jotto en ɗo jinnaɗo amen on woni Aliou Sana Seydi. Woda ko o yewtidi e Mandat TV e sengo Djaly Sana Seydi. Eyyi tawde wiya giɗiɗoma e niɓɓudu o hollatama hoto ballidi heedi. Eyyi saabu Djaly Sana Seydi wonko walli fuladu, wonko walli ɓiɓɓe fulɓe. Eyyi nden noon yo Allah waɗan en jaam. Jotto en ɗo ceerno amen, jinnaɗo amen on woni Aliou Sana Seydi. Musidal julɓe, eɗen calmina ɗo fuladu fofof, gorko mun e debbo mun, suka e mawɗo. Inde Mandat TV won sababu oɗo gorko beso ko namni ɗo ko Issa muɗum heƴata ɗo no palda ɗen ni, saabu alaji Djaly Sana Seydi ɗo mbo waɗiri départ ɗo e nder fuladu ko he jobdi muɗum hay mine men goni. Wonno jobdi han ko kombo yoɓete, ko ɗombo fuɗɗa yoɓede ɗo ko ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala o jeyitimbo. Jo jobdi ndi fuɗɗete nin ko he miñiraɓe mun seeɗa, he ɓiɓɓe muɗum ɓe ha etaniraɓe. Hande noon gonduɗa ɗo ko ɓiɗɗo muɗum Baba mo waɗi jaliyaji kewɗi, tawi min mi wodaka
min kalo do do o min Aliou Sana tay mi wodaka ha ngodami puddumi mawnude min de puddete mi nabede tay mi do famdi tay mbi do famdi tay mbi do famdi tay mbi do famdi tay mbi do famdi mais alhamdulillah ko dum do woni ko neddo holla gede jaliya ko dum woni ko neddo holla gede hakkunde ngeño e yimbe be e tagore de ko dum woni ko neddo holla dum wadde minen e simen pandi ma neddo tamda ko cogluda minen okkude ko he atamani ko cogluda minen okkude ko jodo pada minen ha men ngara sabu minen men jottanto neddo tan men ganda won ko jidda wadde kono won ko won do posi mada do ma won ko won do arka mada do ma won ko won to bawo bambe mada to dum wadde kala ko ngittuda tan biida dinit minen bada hen duwa Aisana go min simi mi yi ngeño di woni chatudo jungo han min mi wi'a wana ngeño ta mi yi ngeño di woni chatudo jungo wana neddo ballodo wana to demgal wana to ko hebi ko wana ballodo mi wi'a wana ngeño sabu baba ko dum okki dum dawla wana pour wi e cerno loti dum ha dum antini kono ko mojjere mudum jikku hakkunde mudum e tagore de okki dum dawla sabu min seeda ngel dum antini en jahanno e sare simen kiri do de sare han kombo hebi do de sare ko si on jawti to sare wonde tan han dum kombo hebi don ko mawbe worbe hortibe mawbe rewbe hortibe e cukaloñ tokosoñ ben bo sawranno dum ko bo hebi to ndeto sare ko ha huuba ta on wattu kale heewani bo okka ben dum ko bo hebi don ko ha huuba ta on nyan don bo hirtani awa baba ya fama.